Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, diŋiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum, walla tawi ko jokkidde ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyeteende Koyɗol Muumo nde Hamme Amadou Ly. Tawi en ngarino noon haa e kabaaru mo Baal tottirno e radio Dunguru, wonde kala nannganooɓe hitaande Yaya en nannganoo nde, so tawi joomum ene wuuri, yo ar, won hujjaaji ɗi foti totteede. So tawi joomum wuuraani, yo joom suudu mum walla ɓiyum e ko nanndi heen, dariiɗo darnde maɓɓe, yo arata toon to laamorgo ro. Ko ɗum waɗi Takko Waddel e ɓiyum giɗaaɗo Yaya ummaade toon to Gurel Gala Caajo, fewtude toon to laamorgo to Dunguru, ngam ɗum ɗoon noddaango. Noon ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njokkaten so Allah jaɓi. Boowal galle gouverneur fuɗɗiima heewde oljo oljo. Nden tawa naange nge suwaa tawo gasnude askude caafe mum. Nokku o ina siftina boowal Sam ina Ceerno Bokar haaldanno so ina wasiyo Gurel Gala Caajo. Ɓe ina cakki e lekkon, ɓe ina mbaɗa yaa ngarta hakkunde tumbuɗe ruttaniiɓe dartol. A sikkan ni e jeewte maɓɓe ɗe, toɓɓere sunaare waalaani e ɓernde maɓɓe. Takko Togosel no yoga e kala yontidiiɓe mum ɓe binndi kumti, addi bammum gila e niɓɓel jamma. Nde giɗaaɗo jangtotoo paawngal koyɗol mum, tawi ko Takko Togosel kañum ina e laawol. Takkoyel tottaama kayitel banngel tonngoode, jaggi e junngo Baaba Yaya, ɓe njebbalini ɓooɓre lekkel keɓtungel funnaange huɓeere gouverneur. Sahaa fof nana Takkoyel weddoo daande ngam salmitaade gooto e heɓtinɓe ɗum. Nana baabo ene wiya joo e joo fof: "Ii, aan holto ngannduɗaa ɓee yimɓe?" Takkoyel heɓɓiroo wiya: "Ɓee fof ko minen njanngita." Baaba wiya: "Min cikkannoomi tan ko giɗaaɗo tan ngannduɗaa." Ko inni innde giɗaaɗo ko, Takkoyel ɗenngi, deƴƴere juutnde ɓili ɗoon. Yimɓe ɓe ina ɓeydoo naatde galle o, keeweendi yimɓe ɓe ina faayni. Yuɓɓinooɓe golle ɗe koye mumen puɗɗiima sikkitaade mbele alaa maayɓe wurtuɓe ngari nootitaade e nduɗo noddaandu. Giɗaaɗo e neene mum nana e binaandu ndu. Ɓe kuudaaki law hono no Takkoyel en ni, kono ɓe ngari ko ɓooyi. E ɓen cabbi caggal kuɓiyel Togosel. Giɗaaɗo nani e diŋiral ngal, kono hakkille mum nani e Takkoyel mo yinnoo yiide gila o naati wuro ngo. Giɗaaɗo ina faami jogiiɗo tonngoode 106 nde, innde mum yaawata feeñde. Ko ɗum waɗi kanko e neene makko ɓe nuɗɗini ɗo wirni. Sahaa fof o nebbisoyo hol tonngoode ɗo noddoowo yarata. Tonngoode 82 noddaama. Takko Togosel e Baaba Yaya ngiddii ɗo njooɗino ngam naatde e yiilirde gouverneur. Ɗo damal ɗo ko sagata gooto sompaa ɗoon. Gorko ko ɓaleejo kurum, joom gite boɗeejo coy, tumminiiɗo mo heewaani haala. Nde Takko faandi damal ngal, wayno lemotooɗo ni, forti junngo ngam maandinde ɗum yo ɓennu. Ɓe naati. Ko juuti ɓe njaltaani, ɓe ndambodi e gouverneur ko ɓooyi no jogdiiɓe mum yewtere heeriinde ni. Ɓooyaani Takkuyel yalti ina nanngi e junngo bammum. Ɓe njalti suudu ndu, kono ɓe ndarndarti e sara damal he no hawjuɓe walla yejjitɓe huunde nder cuurel gouverneur. E raali ɗi ina njokki, kono Yaya e Takkuyel ƴeftiti laawol ngam hebbitaade. Yaya ina wayi no keppanɗo hoddiru ni. Mo wiya, "Min kay cikkannoomi so ɓe noddi en, ma wood ko ɓe totti en. Yo on ñallu joƴƴinde yimɓe, mbonnon dawi mumen, hay batte on tottata ɗumen." Takkuyel heɓɓiti wi, "Baaba, no cikkirta ni wonaa noon de. Ɗo jooni ko maɓe njuurnitoo geɗe keewɗe, ɓe mbaɗa losko maɓɓe nde ɓe puɗɗoo waɗde huunde." Takkuyel e bammum ina njokki bolol mumen, baaba Yaya wayi no kaaɓɗo ni. "Aan heño, mbele mbiɗa foofta hade kirndol." "Baaba, ko min ɓurma yiɗde yettaade, sabu ko mi ŋoŋɗo ɗo ngonmi ɗo. Jamma hanki o fof, mi renndinaani yitere. Kala nde mbaaldumi e haaju, mi ɗaanotaako haa weeta." "Aan kay ko lekkon no uddi ko boom, a ɗaanaaki. Mbaalaton tan ko e misikaaji walla musibbaaji haa weeta." Takko jali, wayi no jiɗɗo saataade kelme Farayse ɗe bammum moññi ɗe. Wonaa ni sabu felso ngo wuufi ngo, kono baabiraaɗo ɓooyi waƴƴinde Farayse, Takkuyel defto haa ɓennda. To boowal aadi to, giɗaaɗo e Takko Waddel ɓattiima. Gila nde neldoowo o yetti tonngoode 100. Ko ɗum waɗi tonngoode 106 nodda tan, tawi ko eɓe keɓi. Giɗaaɗo girñiti, neeniraaɗo ummii, refti e makko. Anndi aduna ndeen ko ɓesngu gertogal, ɗum firti ko yumma ardoto, coppi ndewa heen. Hannde noon ko ɓesngu kankaleewal, ko coppi ngardoto, yumma rewa caggal. Ngonɗen koye yonta jamɗe. Kala mo nanata ko ɗe kaali, ko caggal keedata. Jamaanu tinndintenooɗo ina aroo woɗɗaani. Jamaanu ɗo neɗɗo nattata jogaade haaju e neɗɗo banndum. Ko jamɗe piɓata, ko kanje kadi piɓtata. Ɓe naati ko juuti, ɓe njaltaani. Ɓooytaani gooto e nelaaɓe gouverneur jalti, ina wuufi kuɗol. O wi tonngoode 82, numéro 82. O refti heen laabi keewɗi, hay gooto nootaaki. O faami jogiiɗo ɗum o ko koɗɗo. O naatti, gouverneur fooɗi téléphone mum, ɓoɗɗi. Takkoyel en njettiima ko ɓooyi, téléphone mumen ina harto. Takkoyel ƴefti, hawri e daande nde o seerti ko ɓooyaani. Takkoyel fawi téléphone o, fooɗani e bammum. O wi, "Baaba, hannde de ko Allah tampini am. Galle gouverneur nodditi, wi yo en ngartu ko leelaani." Baabiraaɗo deƴƴi ko juuti, no noyni ɗum ni. O heɓɓi ɗo, wi, "Jooni kay a yahan tan, min mi fofto." Takkoyel wi, "Alaa, o wi ko yo en ngartu, ete o teeŋtini ɗum." Ni woni Takkoyel e bammum ƴeftiti laawol, ina cimmiro haa ɓe naati e nder galle gouverneur. Nelaaɗo gouverneur o wayi no keppannooɗo ɓe ni. Jaɓɓoyiiɓe gila damal. E yamiroore on, ɓe naati e nokkuyel gouverneur. Naatgol Takkoyel e wullaango giɗel ngoni gootum. Suhaaɓe ɓe ngoni e mabbondirde. Takko mawɗo nde heɓtini Yaya, gida yani. E nder boowe Dunguru, Jaagay Bolol ndonkaani tiitoonde yeewtere, haa ko ina ndoɓindoo e gar artiri e joljole ɓennuɗe. Ko fini ko e jakkaaji haa bonni wure e cokki, ko weeti ko e tuganɗe e tufɗe haa e baltirɗe e ƴoogirɗe. Ko ɗum Jaaga e funeere mum piniri faccirde. Ceene Dunguru puɗɗiima siiɓaade ko kammu ngu timpinoo e fajiri he. Boli wuro ngo naatanii oljo oljo yahnooɓe jeere, fitaram golle en, amparanteeɓe ñallooɓe ari kor. Lappol Bolol e Jaaga ina dotta jeewte e ɓeen ɓe ɓe mbirtotoo. Jaaga wiyi, sinno wonaano ko miñum Yaaya resti Takko kay, caɗeele mbaɗataano. Kono ko ɗum Allah hoddiri. Kala nde Jaaga yaltini helmere hoddiru nde, mbeelu Bolol sirtoto, waɗa yiriinde. Bolol heɓɓiti wiyi, alaa Jaaga, hoddiru ma kay haaytaani, tawde ko Aliw Muumo restunoo debbo Yaaya. Ina wiyee ni won ko ñohre. Jaaga heɓɓiti wiyi, kono Bolol, so hoddiru haaytaano kay, giɗaaɗo e Takkoyel miñum ndesondira. Jooni, so ɓe ndesondiriino, o feññintaano nguurndam, so o resanooma, o feññintaano nguurndam Yaaya. Bone ɗe ɓuratnoo ɗo bonde. Bolol wiyi, waɗde a jaɓi, hoddiro fawi tan koye baɗe, no baɗe ɗe mbeñori fof, ko noon hoddirooji potata. Jaaga wiyi, mbiɗa anndi tan Aliw Muumo no wayi ni heewde gacce. Bolol heɓɓiti wiyi, laare, wonaa mi wiinoo ma tan, dontugol debbo miñum walla mawnum ko huunde nde fotaani wonde. Jaaga wiyi, mi anndino kay ko ɗo paaɗa, kono hoto oɗo yeru gooto tan haɗa yiide ɓuri gonɗe heen ɗe, haa ko aɗa harmina ƴeftitgol debbo miñum walla mawnum. So a yii ɗum tan ko njurum e añde pusgu e caru galle. Bolol wiyi, kono giƴam, so tenngaade faaro watti ɓuucaade ngaandi foti ko itteede. Hannde ñabbuuli keewɗi peeñi tawa ko ɗeeɗo dewle ndewi ɗoon. So neɗɗo maayi tawa ko sida wari ɗum, lomtiiɗo ɗoon fof o jokkita balɗe mum. Jaaga wiyi, aan Bolol, njogiɗaa e aduna o tan ko miijooji bonɗi. A waawaa miijaade haa njiyaa ko moƴƴi. Mate anndaa sida mo kaalata o. Min mi suwaa tawo jaɓde ɗum. Ete dewle baaɗe ni, dewle baaɗe ni kay kecci en, kono ndeen yimɓe nganndaano sida. Laare, so aada hecciima, a reenoto ɗum. Bolol heɓɓiti wiyi, woto wiyi ñabbuuji ɗi ngoodaano, poɗɗa wiyde tan ko en nganndaano ɗi. Ay jooni ko neɗɗo ƴeftitta ko cuurudiiɗo miñum walla mawnum, hay so wonaa sida mo caliɗaa o, ñabbuuji dontooji e ɓesngu ina mbaawi dammbaade galle gooto. Jaaga heɓɓiti wiyi, Jaaga dey ko tawi taaniraaɓe e njaatiraaɓe ina mbaɗa ko, yaani ko ene itta ɗum heen. On ɗoofi aadaaji renndo, on mberliima haa renndo men oli, holi. Bolol ne wiyi, aan won ko tawruɗen taaniraaɓe men, poɗɗen ko saataade ɗum yaade e jamaanu. En potaani tan foɓɓude kelle e bakkoraade ko ɓenni. Mbele a anndaa ko heɓti Dunguru ko, ko nangtaade e ko ɓenni ko addi ɗum? Jaaga heɓɓiti wiyi, ɗum kam mi salaaki ɗum, Kono ko heɓti ko Dunguru, ko ɗum tan heɓtino Rwanda e Burundi. Ete ko koreeji ma tuubakooɓe addunooɓe kalifaandi ngudduno ɗo peete ubbittooɗe e kala yonta. Giƴam, rentude, mi humtaaki e binndi maɓɓe, kono mi yuurniima ko heewi e defte binndaaɗe e ɗemɗe ngenndiiji. Mahe annda ñabbuuli ɗi e dewle men, mate annda ñabbuuli ɗi dewle men ngoyrotooɗi fof ko microbe biyeteeɗo tuubaak addi ɗum. Bolol heɓi kaawis mawɗo ɗo jaaga fotata ƴoogde miijooji mum ɗi. Omo laaɓa kam, sehil makko meeɗaani anndude no almuudo jooɗortoo e duɗal. Bolol jokki ngam ƴeewde mbele jaaga ko kawruɗo heen tan, walla omo doli ko haalata ko. Bolol wi, mi yeddaani won ko ɓe mbaɗi heen, kono ko mbaɗɗen heen ko ne famɗaani. Ɗo e Dunguru tan, leƴƴi men ɗi meeɗa jaɓde renndude hay huunde. Ko kiram e ngañam tumaagu tan wuuri hakkunde majji. Hay gooto e maɓɓe suuɗaani ngañgu mum e goɗɗo. Jaaga wi, mate ɗum ne aɗa waawi danndude heen koreeji ma tuubakooɓe ɓe. Sabu ko kamɓe ngaawi ngañgu e koye men, ɓe ñuumbini moni kala ko kam ɓuri goɗɗo. Woni leƴƴi ni ɓe mbiyata ko wonaa e Afrik yalti. Bolol heɓɓiri wi, enen ne jaaga. Nde wonoɗen ngol tan ko eɗen mbaglite no njuɗu ni, elle en ngona joomen hakkillaaji en. So tuubakooɓe ummiima to woɗɗi, ngari jiiɓde en, tawa ko kamɓe ɓuri en hakkillaaji. Holko ndewnoɗen haa ko eɗen ndenndine no baaɗi e dawaaɗi ni? Ceɓɓe haala Bolol e Jaaga meeɗa waade ni ɓadondirde. Hay naamne ɗe Bolol werli ɗe, omo joganii ɗum jaabuuji, kono o wayno jiɗɗo mimbitaade huunde e miijooji luggi ɗi o meeɗaani e nanirde ɗum. Ɓooyi ko ɓe paandi jeere mawnde, kono ɓooyi ko ɓe ndarii ɗo gootel no yiɗɓe haɓɓude haala maɓɓe ka haa tiiɗa, hoto yantude e oljo oljo jeere nde. Jaaga heɓɓiti wi, addi ɗum tan ko renndo men, ko renndo ngo siggata koɗo. Garɗo fof en ɓurnat ɗum koye men. Yanti heen kadi nelaaɓe tuubakooɓe adanɓe ɓe ngarno ko janngude en. Hade maɓɓe hootde, tawi ɓe nganndi no nguurduɗen, ko njaɓɗen e ko caliɗen. Leydi fof, leñol fof, ɓe nganndi holno naatirte, holko jaɓi e holko sali. Ko Jaaga haalata ko fof, Bolol ina fawi junngo e hunuko, ina haawa holto Jaaga mo janngaani so wonaa alkule anndiri ni ɗee geɗe. Bolol wi, aan kam mata won telliiɓe hanki ngari cehi ɓernde ma lowma. Jaaga wi, aan a gooŋɗinaani hoddiro, a jaɓaani seyɗaani e cuhuñaagu kay a fotaani haalde haala telliiɓe. Telliiɓe ɓeen ko ngonata? Jaaga moosi no keɓɗo poolgu e dow Bolol ni. Bolol heɓɓiti wi, waɗi ɗum haawtini, ka haali ɗo huunde, mi anndaa to potata anndude ɗum. Missionnaire en, esclavage en, colonisation en, guerre froide en. Ɗum kam mataw ka bahya ɗum. Jaaga heɓɓiti wi, a anndaa mate annduɓe heewɓe jooni mbinndata koye Pulaar. Jooni alaa ko ɓurɗon min so wonaa waawde regnude alkule, kono wonaa anndude ɗo aduna o yaarata. Ɓe pecciti jeere nde haa haala maɓɓe yoolti e ustu ɓeydu mo gasata. Haala maɓɓe fiɓaaki ɗo gootel, kono yimɓe wuro ngo kam woni ngoƴa mumen, kono galle Aliou Momo jogori caɓɓoraade o kabaaru. Tufnde mawnde ina hucciti e gurel Gala Caajo. Cereeli naange hoyre peŋi dennge mumen e dow maayo deeccungo no jiɗɗe siiɓaade ndiyam purɗuɗam gila e ƴiwonde adannde. Hono no boyngel Elimaan e tufnde Semmu ni, wuppooɓe to tufnde mawnde ndonkaani yeewtere nde ina nduusira guppirɗe mumen. Eɓe coyno hedde tufnde Subalo, gulaali e bojji sukaaɓe ɓe jibeeru riddata. Jeewte maɓɓe ina tonngi e kabaaru mo Baal rokkiri nde wiyi e subaka he, Aliou Momo ina fada to Dunguru ko ɓuri yaawde yaccaade. Gurel Gala Caajo fof, gila e hawroynooɓe Rimba to Murtooki Demmba Kuunel, diwkoyninooɓe to Mbaala Amadou Sammu, haa e yontannde wonde to lekki ɗaɗi sara pomal. Ginol golle yeewtere nde ko gootol. Haralleeɓe haala waawɓe mudde e tekteki mumen puɗɗiima fiɓde e fiɓtude e yaltinde tiimngal mumen ko fotata saabaade noddaandu ngu, ko fotata saabaade noddaandu Aliou Momo toon to Dungu. Ɓe heen mbiya, yataw Takko Waddel e giɗaaɗo nanngaa. Ɓe heen kadi mbiya, yataw laamu Dunguru ngu yiɗaani loskitde Aliou Momo. Ɓe heen ne mbiya, ina waawi tawa Takko ko keɓɗo duuso ngo, tuuso ngo hattanaani. Woɓɓe ɓe ne mbiya, so Aliou Momo nanngaaka tan ko jam. Tire tirtewo heewi e wuro ngo. Noppi cukkoyi e kabaruuji kihiiɗi ngam anndude ko woni noddaandu ndu. Dawnooɓe Gasba ndonki muñaade haa nduƴƴi noddirɗe mumen to Dunguru ngam nebbisaade haala ka. Nde kihiiɗe yonata, tawa gurel Gala Caajo fof tindi Yaya mawnum Aliou Momo desnooɗo Takko ina wuuri ina e jam. No ndimaangu kaarngu kabaaru o sari e leeɗe gurel Gala Caajo. Lowdi jeewte ɗe yilti. Wuro ngo tini kadi Takkoyel mo giɗaaɗo yinnoo ƴamde o, ko ɓii Yaya mo inniri joom suudu makko mo tawtaani e galle hono Takko Waddel. Ɓe heen ina cuni no geese ɗe mbayni jiñaade. Woɓɓe ɓe ina naamndiroo holno dewgal Takko ngal jogori siforaade. Mbele o ruttitto e Yaya? Mbele o heddoto e ɓoggol makko Aliou Momo? Seernaaɓe jooni jooni ɓe puɗɗiima udditde ɗereeji biliiɗi e hakkillaaji ɗi, ɓe njiɗi wiltirde miijooji. Ngala e cukkel mum heɓi goonga tigi, ko yiinoo ko ina woodi. Ko ɗo deftere nde gasi, deftere wiyeteende Koyɗol Muumo nde Hammee Ly, tawi taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Jooni noon, ma taw eɗen ngara e konngol mbayniigu. Konngol mbayniigu noon ko pulereeje. Eɗe keewi noon, ma taw en ngarat heen seeɗa, ko heddi ko haa ñande wonde so Allah jaɓi. Konngol mbayniigu. Hoccude ko saami ɓuri hoccude ko werla. Mo ina ɓoorta ko ɓoorna, woppata ko liira. So ñaw naati wuro, fuɗɗoriima docteur, ngun ari ko duumaade. Mooso ko baak, kono so ñalli waali, foti ko holleede cafroowo. Gottiiɗo gosi fotaani fiirude joom suudu mum, sabu waɗaani tufam. Jiilotooɗo mo dawdi fotaani haɓde e ɗoftoowo mum. Mo dawantaama hoto haalane to naange fuɗirta. Wojere heewde ko ƴoƴi ko fof waalata koye ladde. Wojere wakkaande wuuraani. Sa nani ndene ndene, tawata ko wona asamaan yanata. Dargol asamaan jaraani ƴiwondiral. Guurɗo e lootngal fotaani resndeede muusaaɗo. Waawi maayɗo ŋooɓoowo ko lootoowo lohotooɗo. So cumu taccii maayo, ko ƴiiƴam sagataaɓe ñippata ɗum. Waalde o e bannge maayo ɓuri yiiloreede doolinge. Waalde nder e waalde boowal fof, njalla waalde jam. Waaldude tikkere ɓuri waaldude e nimsa. Ko poogonooki welti, anndi bone jammbere. Won ko foti yewaade jammbere ko wona pejjunooki welti. No ɓii laamɗo woynirta ni ɓii miskiino, ko noon ɓii laamɗo hoynirta ɓii galo. Ɓinngel galo janngata mbaɗɗu ko e becce tenkoowo. So wiyaama yimɓe fof poti, won fuuntaaɓe. Sa nani ko yimɓe fof poti, ko e jam ngonɗen. Holno fotantami, alaa no fondata neɗɗo. Waajuuji ullundu e doomburu wonaa haa artira hakkille mum e laakara, kono ko haa nawta ɗum laakara. So doombi curi ulluɗi, taƴam ɓeram waala. Mbiɗa mooli e Allah, ittata yawaare. Ummo e dowam, mi liɓiima, nannaaki. So aɗa liɓa guloowo, liɓ mo e ndoondi. Liɓaaɗo fekkori foftini wulooɓe. So aɗa mocca ɓoggol, yo ɗo sew, ɗa ɓuttiɗa, tawde annda jogorɗo haɓɓireede. So aɗa asa ngaska gaño ma, hoto luggiɗin haa fakita. Gaño heppan tan, kono bonde meeɗan jofde. Hoto huɗu gasnuɗo jokkiro ngoyreɗa. So fowru yuurnaaki e fawru, tawata ko wona ɓoti cura toon. Fowru sayaandu fotaani mettineede fire mbabba. Pinoowo yo ɓatto maayo, so wiyaama hoto woni, wiya muti. Gaamoowo haalde fotaani fende. So gulle njuutnaama, puɗaani. Ko uronoo fowru maayi fotaani ureede jombaajo. Ko neɗɗo heewi jawdi ko fof ma wirtu ko jeyaa. Mo huli ko ñaamate, dañata ko ñaami. So duho ñaamde ina hersini, gese kiwetaake, tawde ko colli ndugdetee toon. Duho labale arani ko joom pucci en. Tonngidaaɓe poti ko toŋtondirde, kono wonaa toŋkondirde. Sa nani ya ngarta bonaani, tawata ko wonaa yaade kaso. Sa nani yen mbattuni mo wuuri, Anndu wonaa yanooɓe janayse kootata. Foondu wooturu e bibje nayi ko famɗi arsugo ko fof ronkata diwde. Hirtaade koyngal colel ɓuri waalde noon. Yaha janngo ngarta moƴƴaani e ñamlotooɗo hiraande. Aduna ko alkabeere baajol, sahaa nde wirti ma fof, loggu heen koyngal ma so yoori itta. Aduna ko dannga waandu, hannde jaaɓe, janngo murtooɗe. Aduna ko horde loonde. Aduna ko wutte jelotooɗo. Aduna wonaa jinne, kono ina nañña. Aduna moƴƴo ɓuri neɗɗo moƴƴo. Artude jamaanu mum ɓuri artude baam mum. Ko fergiti e fabru so yanaani e ndiyam, ina foti yande e ɓakkere. So tata moro moro heli daande fabru, yo ngelooba tartoyo. Wonaa ɓuttidde ɓoggol haɓɓata ɓoccoonde. E ñaare haɓɓata ɓoccoonde. Sa yi dasol, hoto hawtungol, hawtu ko dasingol ko. Ko riiwanno goral so dartaaki, hoto goral dartu. Mo sali koɗo Allah fof, ma koɗo joom doole jippu ɗum. Wuro ɗeɗɗe hirto en, yo koɗo baaloowo darnu daande. Debbo mo heege wari yaadata e moorol joɗngol laakara. So debbo suutiima, sa wi ceŋle, hay so tefaaka ma artu. So cuutiiɗo tefoyi cuutiiɗo, mi anndaa so ko ina haale ko woodi, kono ko ina jaabe kam ina woodi. Ko bonnata ko dewgal ina anndaa gila e kumal, kono haaletaake. Towde jombaajo ɓuri towde ñawɗo. Mofde sabandoor ɓuri mofde tabandoor. Sukuño so haɗi bey orde, on diwi holleede wileeɓe. Tuumaaɗo cukuñaagu yo salo taweede ina huufi ƴiyal. Ɗaminiiɗo maayata ko e damal suudu penoowo. So ɓerɗe njiyondiranno, ma kunuɗe pooftu. So dundu fuɗi hakkunde ɓerɗe sehilaaɓe, ko ɗemɗe pertata ɗum. Neɗɗo ko huli reedu ko fof, hoƴƴundu mum ko caggal heedata. So yeeso faayidaama e hoƴƴundu, joomum yooɗaani. Ko Allah rokki fof ina ustoo haa heddi coofndam. No bannde fuuyri fof ɗaayru noon. So bannde waali jibinde, aan ne ñallu jibinde. Jibidinaaɗo e baaɗi mawnude e girji bonnere gese annata ɗum. Jibinaaɗo e ngaska niɓɓere haawata ɗum. Jibinaaɗo e kaso so woni gambo haawnaaki. Mo yiɗaa yoɓneede, yo salo jibineede jamma. So neɗɗo turiima yitere mum, soltiima saami, koynaali mbara ɗum. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi, njokken e pulareeje wattan deftere nde. Noon Allah jaaraama, on jaaraama.